ha jooni e do'aji ɗi annduɗa ko ɗum nelaɗo jannen salalala sallam fi iyen mowlor fi allah dannduen jannen ɗum kadi ɓeygureeji men naam bimbi sa juuli subaka e kikiiɗe kadi laabi tati bimbi laabi tati kadi kikiiɗe inna audu bi calimatillahitammati min sharri ma holaqo laabi tati subaka laabi tati kikiiɗe inna kadi laabi tati subaka e kikiiɗe bismillahi lledhi la yadoru maa smihi sheyun fi l ardi wala fi lsama'i wahuwa lsamiu lalim ɗum fo no noka nde deftere ɗoon ne husnul muslima sooda janngamaɓe janne allah subahana a taala danndete nwooji no woodigoye dowaaji goo fi yon tigi toroe allah subhana u taala dannduɗum e boneji ɗen nganndi boneji ɗin no ɗuuɗi ko annduɗe ge ko en annda kono mo janngi ɗum inchallahu taala allah danda emum hannde kadi haton jinaaki yawgol e karamuko batinien ɓe jonnama piiji ɓenne ya haɓɓu ya sornuɗum ɗo ya ukkuɗum do do ya yaw hirsa piiji ya waɗu ɗum e ɗum o o waya allah yoniima woman yatawakkal llah wa hasbu mo wakkilori allah harae allah subhana a taala yoni won tigi naam awa wakkilor allah o mowanduɗaa kanko woni wuurowo mo maayata wa tawakkal ala alhayy alladhi la yamut ahaton ha tonjinaaki hay e waɗu duwaji ɗin inchallahu taala wakkiloɗa toroɗo allah suhan ta tala allah, allah danndete awa dowaji ɗinno noon en yara e mum seda seda den teroy allah suhan u taala faaminen diina yo allah waɗen julbe haqqan bay ko ben don tun allah marani aljanna kala mo wa wakilaki gollitiri sunna ko nelaɗo janni en kon sallallahu alaihi wasallam haray yo anndu o perdi ko aduna mum ɗo o perdi kadi ka qaɓru makko nyande jango haray ko yite habbi mo allah dande en awa itoden shirku e bida wakkilo ɗen e uraana e sunna no nelaaɗo jandino sam sam no sahaba ɓen faami no radiallahu anhum